Assalamu alaikum bandiraabe yebo be daana ma en fon calminaama goto mon fof indi mum yettor mum en gartino gowden waddude kala saha jodaade do yete ngam wawde addan mon kabruuji kabruuji non e fannoji di fof en gar kon hande garten koy cioftal balli o do saha en ngandi ligue omo leydi senegal ko hunde wolle jaw woni tone de tawno en ngandi o do saha generation foot kambe gardi tone tawbe joge ko tobbe chapande nay e jeedi dum do non wona hunde famdude kon be me ganda ko jambar bi ko gaccitaabe hen wawde jettude o do saha championnat mo dowla senegal ben joge ko tobbe chapande nay e didi dum do non tawi ƴeewama kamɓe ɗiɗɓe e journée ji keddiɗi goto e mabɓe foof ene wawiwonde champion mo leydi Sénégal ɗum ɗon noon Khalifa Ndaw alay saago jahana ham toon to rang o mbawa ɗum yaltinde bandiraɓe mbawa ɗum andude no mbiruɗen ni joyi ɓeɓe ganduɗa ko génération foot kamɓe garti rewe mabɓe Casa Sport jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e capantati e jeenayyi ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa hande ko hunde welde wattude haqqille no fewi.